Ousmane Sonko moo taxaw ci kanamu Sénégalais yépp naa président Macky Sall bëggul Casamance, bëggul la Joola. Waaw, mais lu tax moom bi mu jaaxlee dafa daw wut si wàllu xooli ay mbokkam Alaji Farba Ngom, ñu jël ngànk ko ci gémmiñam bu tag bëccëg, géwél gi, géwél gi, nga yeewu tey woo sa ministre de la justice bëgg koo tëj. Ma ne ñoo lànk. On njaaraama. On njaaraama Fuutankooɓe. Mais paame wonaa Fuutankooɓe tan ndarii. Fuutankooɓe Fuuta ɓe ndariima. Woni département de Podor naaɓe ngarii ɗo. Mbeɗa haalni kam mon adjoint au maire, beaucoup de maires neli ɗo leur délégation. La région de Matam, la région de Matam. Ɗum ko huunde nde ngannduɗaa très important. Banndiraaɓe, région de Matam, on njaaraama. Mi rewna ɗum e monsieur le maire Mamadou Mori Diaw e maire uji ɗi pop. Président de département Ablaye Anne e président ji ɗi pop. E délégation Takku Wallu e gardagol notre président Mame Diop. Les alliés, notre camarade ami Abdou Karim Sall, l'honorable député qui est là, que je remercie beaucoup avec cet engagement et oɗo détermination pour wallude Fouta e Fuutankooɓe. Et ça ne me surprend pas de vous, monsieur Abdou Karim. Banndiraaɓe, diaspora naaɓe, liggey mon, golle mon peewi. On moƴƴini diaspora naaɓe. On peewni on diaspora naaɓe. Alaa heen noddaaɗo. Gooto fof waɗi fodde mum. Ko heddi ko noon, enen njannguɗen e politique ko Macky Sall. Waɗde respecté république, waɗde respecté justice, eɗen njaadi heen. Ko heddi ko noon, kala ko wonaa Allah, kala ko wonaa Allah, mbimi, kala ko wonaa Allah, hol ɗum? Kala ko wonaa Allah, kala ko wonaa Allah, kala ko wonaa Allah. Sa wonaa Allah noon, kala ko wonaa Allah ko meere. Politique, hannde, ɓurmi heddaade e lamba politique he, mboɗo waɗa politique, mboɗo waɗa politique, mboɗo ɗon waɗana Macky Sall politique haa moƴƴa, mboɗo waɗana Fuutankooɓe politique. Eeyi, seerenɓe men noon moƴƴini, peewni. Mi yetti kadi waɗɓe organisation ɗum ɗo local, wonɓe ɗo local, mbaɗo e demande autorisation. Mi tinaani, ɓe kaalanaani mi, ɓe noddaani mi, ɓe mbaɗi demande autorisation, ɓe mbaɗa accordé. Eɓe ɗo ɓe keewi, so mi limi mi juuma, tottimi jooni autorisation ko doyen Samba Houley Sall. Ɗum noon, mi salminii ɓe kamɓe fof, on organisation woni ɗum ɗo. Onon la jeunesse.